Waleykum salam, mi salmini mon, mi juure mon, mi ñagani mon Allah moƴƴere, mi salmini mo kala ɗo wawi wonde ene wawi wonirde kadi oɗon mbiye korka jaam lewru ndu woɗɗi e dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko wowɓe darde Winndere-TV e mbadi kuptidinde min beltanima Allah, min beltanima mon kadi min mbiyat mon e kala saaha yon jokku eko mbaɗaton ko jokkon lirde vidéo ji ɗi, jokkon wadde abonné, jokkon wadde partagé, jokkon wadde commentaire. ɓeɓe ganduɗa noon koko leeli tan e réseaux sociaux ji ɗi kala vidéo liggaɗo mbaɗa téléchargé man ɓenne kadi yo tinno yo ballu min ɗum kadi lorat min e ɓeɓe ganduɗa kadi koko jogui chaine uji mumen mbatta produire kono kala vidéo mbaɗaɗo produire jomumen ƴetta ɗum mbaɗa ɗum e chaine mumen ɓenne kadi yo tinno yo ballu min saabu manan oɗon gandi manan vidéo wona ko weeɓi ko hunde hewde tampere ko musde mi bandiraɓe kala oɗon jarlo oɗon jaafo e dendagal équipe Winndere-TV mi wi Aissata Coulibaly Kandé mi wima aɗa yarlo aɗa yaafo kanko e Oumou Siba ko hono noon omo ganduɗa kañum woni marel Alpha Gadio e kala mo ganduɗa aɗa daara Winndere-TV e mbaɗi kuptidinde min ñaguima on yaafuya minen min jaafima on. A jarama Mariatou, fitina hande politique leydi ndi haali ha mbiɗa holno jiirumi e ñawore jogorde wadde altine hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang kono fitina politique koko meeɗi wadde e nder leydi ndi guilay saaha Senghor saabu so tawi yimɓe duttini hakkillaji mumen wona mere addanno Mamadou Dia sohede manifestation ngaji mbaɗi ɗo henna fodde wonde yimɓe 50 e naggam mbasi hen pitali mumen manifestation waɗi ɗo henna police aji kawri hen e ladial député ji juwama ɗo laaɓeje kawri e ladial mois de mars ɓennuɗo oya yimɓe ne gandi fitina bannoɗo ɗo saaha Abdoulaye Wade yimɓe ji pittali fodde wonde 12 11 maayi hen en ji Malick Ba en Sangalkam ɓe ɗum ɗo foof ko fitinaji politique waddi fitina politique wona joni fuɗɗi parfois somi nani yimɓe ne mbiya Ousmane Sonko addi fitina e politique e nder leydi ndi wiyat mataw kamɓe ɓe ngala e leydi he walla ɓe miijotako walla ɓe ciftorta yimɓe ne jawi yejjidde addi ɗum ɗon foof noon ko neɗɗo jogade ko yimɓe ndendi iya ha ɓooya mbatta jeeyi baba ɗum addi ɗum guila e saaha Senghor walla miijade oɗo de so tawi mi jogori ummaɗo ɗo ko oɗo ummintami ɗo o lomto eɗo gommi ɗo jiiɗa an wadde feere foof ha mbaɗamo effacé beele an ya wonɗon ha abadan dayman dappat ko ala e aduna ko leydi ndi koko meeɗi wadde fitina to banggue politique kono e oɗo saaha noon ɓeydi yañude ɗum ko média o no hewri ni no réseau ji kewri ni e woppu yaha o no hewri ni moni kala ko wela waɗata ko wela haalata kadi hande rokka hoore rokka fayida rokka valeur ko ɓe ganduɗa haaloɓe ko boni waɗoɓe ko boni ƴettotoɓe yennoɓe wuyɓe ko ɓe goni hande manan rokkaɓe manan koye jamais jiiya wiye ceerno kaari haali naggam ko waɗi fayida no yimɓe e poti rewrude Allah yimɓe manan mbaɗa ɗum manan partagé beele haɗum waɗa buse ala ko kaari ƴettima kaari waɗi kaari e désenté kaari tellini kaari waɗi révélation kaari le choc le naggam hay titruji vidéo ji ɗi ɗum ɗon noon ko enen mbay noon somi wi enen noon mbiyatmi ko enen neɗɗo keewi fitina no mbimi ñanden ni guila ɓiɓɓe baba adama ɓe mbardiri ha ɗo yarete yimɓe ko jokki wardirde te ɗum nattata e aduna ha abadan dayman dappat nattata wardirde nattata heddi a ñagoto Allah wota ware ko nattata ko heddi ko noon ñawore ne mbiɗa nde yo gonga ñaawe tan yo gonga ñaawe kala koɓe mbawi wadde ko wona gonga way kono hirsude ni ƴiƴam ko jungo ma siwoto il faut ɓe gartira haqqillaji mabɓe kadi hande hay hunde ala ko woni e haqqillaji yimɓeɓe jaggi tan
ndeɗo ñawore ko ñawore politique ndeɗo ñawore hay hunde ala ko woni yiyande mabɓe ala ko woni feere mabɓe sowona wa elminde Ousmane Sonko e élection ngaji garoji ɗum tan yimɓe kalata ɗum tan yimɓe ji ɗum tan yimɓe paami ko wawi haalde fof ko wawi haalde fof ɗum tan woni ko yimɓe ji kadi wona ɗon tan ɗum fuɗɗi kono ko mbiyatmi dendagal ɓiɗɗo leydi ndi so tawi wonko ñaawa ko welanima pour min hande heloyde jarani révision fuɗɗima woni bindiragol fuɗɗima woni kala yo ya toppito no dañiri carte électeur anda ɗo wotata le 25 février 2024 si tu veux barrer la route pour Macky Sall mbaɗa barrer la route so ko jiɗɗo wadde barrer la route pour Sonko mbaɗa barrer la route kono noon saɗa yiɗi wadde barrer la route le 25 janvier 2024 saɗa yiɗi wadde barrer la route ya taw kala poɗɗo jeeyede élection he woppama jeeye hen enen gueɗe meɗen pop ala ko timmi en pawani ɗum e laawol mbatten tan koko weeli en enen Afrique noon kalanmi ha tenkeden Sénégal kono noon eɗen poti hulde ganden fitina ko jamma enen fof ken ɗaniɓe hen sen pini nder hen en ganda holɗo mbiyetoten en ganda holɗo mbaloyten ñawoɓe yo kul Allah miijo ko maayoɓe e ñawore ñande nde mi nani haaɓe mbiya juge ñawɗo o wi Sonko sohama lebbi ɗiɗi sursis e 1 million amande caggal mum ɓe mbi ñawore nde ene jalni saabu on ko pro Sonko on koye Sonko wondi yimɓe hewɓe ene jeeya ko addana ɗumen yeebobinde e nden ñawore ɓe mbi ko jinggani Sonko waddi so tawi ɓe pelliti yimɓeɓe so pelliti wawde wiide ñawɗo nde ɗo ñawore o koye Sonko o jeeya kanko e Sonko gondi so tawi ɓe koolaki waddi yoɓe ciftor Sonko wino hoolaki Oumar Maham Diallo juge Oumar Maham Diallo sabu meeɗiɗo kañum ne wadde posté e page mum Facebook ene waɗi ɗum attaqué waddi yimɓeɓe yoɓe gartir hakkillaji mabɓe kala ko wawi wonde min jimmi kala kene waɗe yo gonga yaa kala ko waɗa ko wona gonga ko firtotako te kala baɗɗo ko wona gonga ko an heddoto e fenade te kala gueeriɗo musiba ha musiba ari haade goɗɗo heɓde ko ma keeɓa enen fof eɗen gandira koye men enen fof eɗen gandira koɗɗen a jarama Aissata namdal ma ko banggal fayida wonde yimɓe hewɓe ene mbiya addani Macky Sall añede tan ko wonde ko haalpulaar haala ka laaɓat wasa wonde ko woni ko non haala ka laaɓat ha ceer ene woodi haaloɓe ɗum partout haaloɓe ɗum e bureau ji haaloɓe ɗum e jeere haaloɓe ɗum e mattereji haaloɓe ɗum e radio ji haaloɓe ɗum e réseaux sociaux wiide ɓe gañiri président Macky Sall wonde ko haalpulaar subhanallah kadi min mi yiyani gañƴo mo min pour min mi yiyani ɗum neɗɗo noon ne wawi yiide ɗum mi yiyani gañƴo mo jiimi tan ko cohluɗo ko jogui ko kadi ene jogui hen droit jiɗɗo wonde président kadi ne jogui hen droit jiimi tan komo ganduɗa ko jogui ko kamɓe ndendi leydi ndi ɗum tan jiimi so tawi wiyama opposant añiri Macky Sall ko haalpulaar walla neɗɗo goɗɗo añiri Macky Sall ko haalpulaar ceerno Alassane Sall on kay wona jolf wona séréer wona njaago wona manjak donnayi ɗo jeeya juge Dème on kay wona séréer on kay wona leñol gongol e ko wona ɗum hande sa ƴeewi ko wayno Mamadou Dème en joom parti kisal ɓe kay mataw mbiyatake mataw ko jolfuɓe haade jeyata ko sinjugar ɓen waddi ko konngol ngol ganduɗa yimɓe nene mbaɗi ɗum véhiculé ko konngol cofgol ko konngol bongol ko konngol ngol ganduɗa jibinta jaam mi yejjiti inde debbo gonnoɗo radio milkol Rwanda ko haali ha firti Rwanda ko 20 secondes o haali te o wi ko communiqué gaddaɗo e mabɓe o wi hande ɗo woni ɗo
sinno wonno ko cokki o firtat yimɓe ɓe maayi o wi hanino o maayi sabu to wonɗo koye kaso mawɗo o woni sabu o ronki yo yalta haqqille makko hay sinno e neɗɗo goto maayi e nder émission makko responsabilité o ko kanko rondi ɗum sahante noon fodde wonde pittali limtindi keddima hen omo andi pusgol Rwanda koye hunko makko ummi o wi hande kala neɗɗo gonɗo e kaso kanko ɓuuri wonde kaso o wi handino kanko o mayino e nder oɗon fitina banoɗo e Rwanda kono ha joni mana omono wuuri min jimmi wiide ko yimɓe yo goppu wiide kaari en jiiɗa kaari en sabu ko leñol kaari en sadi wiye neɗɗo yiɗama ɗeɗo gueɗe ene foti lombade hakkude mon yataw omo bonni ko pewnuɗa yataw omo hanma ko poɗɗa dañde neɗɗo so bonnani ko pewnuɗa haɗanima ko poɗɗa dañde so tawi a wi on yiɗama donc mi andude holko mbiɗa holko woni ngañgu mi anda holko woni ngañgu kadi yoɓe dutto e tarih kalami koye sous contrôle Abdoulaye Sarr naati joni en nani Dupal Magama en nani Bedenki en nani Bir Mboƴa en nani Pete en nani Janjoli en nani gure men duppaɗe ɗe pop ala hen fo ɗo nanmi oɗo kono ummi mana ko oɗo kono jolfuɓe walla o kono serraɓe walla o kono jaaguji ala hen fo ɗo jimi ɗum waddi mo haɗanima ko poɗɗa dañde mo bonnananima ko pewnuɗa mo kono mum gila ko ɓooyi duppani wuuro ma hefti sukaɓe nawi sukaɓe waddi wiide kaari en jiiɗa min ngol konngol ko pongol fawede e leydi yaɓɓe yimɓe yoɓe goppu ko ɗiɗo haallaji gona haalullaji joɗɗi gona haalullaji pewɗi yiɗ mo jiɗɗa o goppa goɗɗo yiɗa mo yiɗi o yimɓe ne haɓe jogui fannu goto soɓe jiiɗi hunde a yiɗa ɗum ɓe battima gaño soɓe ndewi laawol a rewani ngawlal ɓe battima gaño ɗum noon ko banggueji fof noon ƴeew hay tarikaji men ɗi neɗɗo darroɗo tan wiye so wona kaari hay goto wona aɗa waɗa offensé ɓe ganduɗa ko kañumen goni manan seremɓe woɓɓe ɓe walla tarikaji goɗɗi ɗi kala e tarika ma ha feeña hen jennol aɗen yenna woɓɓe ɓe kala e parti ma ha feeña aɗen yenna parti ji goɗɗi ɗi kala e leader ma ha ɗe yenna leader uji goɗɗi ɗi ko wona ɗum ko wonko ɓuuri ɗum bonde neɗɗo arde galle ma ene ñaagoma mantuma wima ambir ɓiɓɓe bamma en e ɓiɓɓe bamma en ne jooɗi rutto kadi wiya yummiraɓe ɓe fof sinno ganduno ko ni mbayata kamɓe fof maɓe mbambe walla kamɓe fof sinno kosam ma ne sippe kamɓe fof maɓe cippu kosam maɓe jarra ɓiɓɓe maɓɓe firti kamɓe kosam maɓɓe mata ko kosam kulɗam won haalullaji yimɓe yo mbaɗ ɗumen évité wona ko yooɗi wona ko feewi wona ko addata dendal koko serdata holno foti hande Aissata serraɓe ndese haalpulare en ndese serraɓe jaaguji ndefe jolfuɓe ndese serraɓe yimɓe ndesdiri so tawi ngañgu ene woodi mataw ko min e ma poti añodirde en koddaɗe wuuro jeeydeɗen e leegal mi dawana ɓiye mbiyami heɓata ɓiye dawana ɓiyam mbiyami heɓata kono noon eɗen mbawi resodirde ɓe mbiyeten jiiɗa en ɓe eɗen mbawi resde mabɓe hay mbawi resde men kono enen en jaɓata resdirde koye men so ngañgu ne woodi kay mata ko enen gañodiri kono wona kam jaɓɓe resde meɗen jaɓɓen resde munen yimɓeɓe yooɓe gaccu ɗiɗon haalullaji wona haalullaji moƴƴi wona pewnoji wona joɗnoji jibinta tan ko firina jibinta tan ko gañam tumako hande ma haal konngol tawa won keɗiɗo yummun koye leñol gongol jeeya walla bammum koye leñol gongol jeeya walla nen resa e leñol jargol walla leñol jargol nen resa e muɗum ɗum fof ko musibaji addata bandiraɓe ɗum tan woni jinnomi haalde hen Allah jarama on jarama mi dokkat mon rendez-vous WINNDERE-TV ha yeeso ko laawol